Suratut Takasur surawol temerre e ɗiɗaɓol ha Qur'anu ayaje magol 8 inde magol ho'ama ibgoe aya arandeha ngol ɗo rentina daddaɗɗotirki ha nemaji duniya. Suratut Takasur At-Takasur ɗunotirki. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Ɗunotirki sukli on ha on gilli genale nanon fi sese on andan hoti nanon fi sese on andan nanon fi toni on ɗon no andiri andal ngal tabitinki tabiti on giyan juɗoye hoti tabiti on girange be yitere nde tabitinki hoti tabiti on ƴamete nyalde den habaru neminana ɗum juɗoye yite baƴulɓe jaɓuɗe bojuɗe coy neminana ɗum ko on neminirama ɗum moƴƴeɗe on dokkama